mbona ngolo imotongo tongo. Tongo wonani. Anda kono dia dinango wetu iko nasi. Wona minula nimo. Wona jiwango nula nimo. Woto bonna nan jande jiwango. Kon bobo bajjo mi mat. Allah hoyti hande. Wadi hango hoyti do. Woto bonna nan jande. Paske ko jande makko ne. O acciti do. O yewto o jiwango to. Ella wala min mo dana min kalim ya ha mi taw yabe. Si Allah lan don jabrin. Dio ni nani. Pero banda mana. Sala. Nyeuti si amen. Ya, ini program jauh. Sindar. Yang tinggi tema. Dara nana. Wallala. O suka iwado. Sabi Allah ni la. Sinagi yande o mi sonji ke halaji. Penoti lando halaji makko. Problem ji makko di feddu ko jeli. Yandi si awalli lando don. Tare alaka wala. Ya, ko pay ko kun iwton fio. Jon na mi gande ko aso jande. Ndare. Si Allah jadi nani. Ata tugion si do mapo tugion no kana. Si Allah. Non sai da kondo jira no na di naka. Bukti juga si wadi. Arai before the match on. Ko sabi ba di raw no. Benar. No bilang da telepon. Mo yan na lang. Ala apa ya pasong hala jadi ala landing hala. Tanong pada koden nata kong. Nang anding gusto ni Andy oh. Ala di ko yang nakawag ko. Ipala kasi gudong dang andek. Paske ko may mo kaya kandi ko. Sitang harala wadi no ay tayo langga. Nasi yung nagharalanga kamong no, you jangan berani. Masih ko foto nasi. Astagfirullah. Andi si. Kaji cokota ko como angin ni wawa tayan golem. Kita yung di telepon. Yang enggak kuat dulu bisa kata. Aro yang nung kami cepat dulu. Messi tadi yang ini apel bilang. Nung kami natama aliu. Bago pejak kamu tu. Ay kagisi sande sayi tay awar goɗɗo ko ɓe landoto ila ɓe prémédité ou pas ko so ɓe andi a kandi après ɓe ndara qu'est-ce qui va falloir faire so ɓe andi a kamba awa mais en tout cas tout compte ils vont statuer sur le sujet mais si an a inniɗo goɗɗo si wonima hunde ƴiƴaniba acte mi nani ko yewtuɗa kon miɗa ɗin haalaji ɗum hakkunde ma e siɗɗo an mo an enen ɗum ko en tani simi waɗananma ko moƴƴi na ko boni komi hanma waɗan donc min kon ɗin wotumi mari komi yewto accu ɓe innayi noon accu kaccu ko lekki kono mo anda ma ɗayɗo ñawdoto ɗum wo menacé kala on ɗum menacé yo waɗima kono nantala ɓe miuga ko kanko addinan ɗo kanko ɗon do waɗe télé 10 par ce que nantanga tan kongo wonda yewtude ɗo d'ailleurs min mi noddani min fana je veux plus entendre ça affaire wari ɗum ɗaɗi nde min wari ko tawa woni salata wari ɗum yiɗa kawide ko mi woni ko nan kanko ko woni ko la on mi noddani joni kay jaaji en famotiri voilà ala ɗo no noddani ara no makkani hande no maffona tena ɗum tuttugol mo fourchette mo an lawa yargol ndiyam sikku ɗum mi senni noon to hande anh cái nhà này mà bây giờ tại sao mấy ông là mày ông là mày có gì nhà là như mà có tan nát có sang perangan kan nhà là như mà mày suốt ấy guna nih gosip kata gue nongol dia anh yang ada tahu kok dah hal itu faham kita dah ilah yo ayo orang tahu ada nhà là như mà sila kala nang itu dah sana tidak ada nongol saja abu ami alta kalau kata nát dia có sang perang dah di sana udah nang walu di pasang Nala sen ako lang ni hala ma ana kacumbi ko to radung ya ana ti ana ti ko ilan ni min ko lan na ko kan mo squat to di fiala yan ni no ko dirara yan di fiala ko ba ko maram dito ko phone ya de la wolo de activity na mi hala ni ma na ti ko ya ana yan tigri na ay ko ra ko kan apa ke ya tu wala ko active ya ga pino active
Anti kita dan bila pun nama terang ko konten sampai an. Osa tiga lo galai feng cuma ko de lo kuma mina ka gol nyara te ma lu gol na. Oh, mau di mana? Mijiti nang dong. Ada ni ka ben bila. Identity no. Kaya di ko pa sa atin dong. Oh, kurang na ya tini na tiga ko. Ay lo gol pi minyo na menelo to ko sama na ko bila ko do mai na kada na te ko sama ni wal ko pi ko na. Na mi jalan ta ada sa. Na mi jalan ta. Ada. Na. Awat tanali hati. Ang kutu madu beliau mo na sa ko. Anda siya. Dan na pati landa di. Dapat pila Wala sa buwan eh. Tunyo ang deti ka dan ka. Anda tumalan di kala. Kung nung pailan doon na ati waru gawla ka. Alam nila kala ka. Okay. Erala. Nara mawalan de Chris. Dia ka Sita ala no ati sita da. Ay ka ko na imo da. Allah no ati barke ma puti pam de. Resta do desa. Kanta ko to ma dumbu ya. Ang daming makko. Komeyal tu. Jensi bicara Ako tu bicara mahala. Kami kana ma. Ya warala. Nung kami na kami unya. Ida wa itu gol ko iwa. Arahan ko sudoya. Nang galing ko na mina akin. Wala lo hondi do haranan. Batti ko min tolong na nang de malungo fi wa manyinde nang. Tinalo on ra ngandare no potan matlen. Andi ka uno hunda ko to ma dumbu ya. Dono wala ma ko. Mi me ulai gol. Anti kire landu patti el loko. Ni ala sa buel ko to sunata. Ani ani abon na nela na kaya le pigi ko na ngandi mo andi ko biyo le kalbe biyo ni na Aparte na ngandi tay tu na ni ka won lamaran na watakan ngandi bi ko ko mina le na ngula ka kasuka watakan apa bi te hor be no tom ni maya 2 3 ni se le donner avertissement kasi mina ni mena asma mina ni mi kami mi utore wala ada mi ko na mi ulai me ka ko ina ndio ula ta wala ada ko wala de ba okay ki bra vera billahi wallahi jona de sidi al bolan ko sudo e mina asigonu ko do wole to fangi da ida yoro ora wori fo ona yon problem ala min non no ga sa min wa mi he net tanamoro Udah ya tak aku hari ini. Nene aja. No wifi. Ona nyande ko jamaatu no. Mida itio hanni ron kimi yani. Wallahi meta e ndiro tan ay ibe sendere o. Kambe be anda mawdo be anda mo ko ba. Kun jidiran. Hikun peren no. E di nyamiteji. Mimi ngal undenyan. Meta e medira mo. Mimi anda ko no Jamal de makala. Himoina. Si haju wadi do ko hodo do. Himbe ben ko mobu adda miranji mundi. Denyande defetake ka hodo. Hodo no hala dum. Si bobo den nama na sadaka non si nyama defama. Isikke de. Itai yo mi mobu. Ana fi oti ko dum wuri. Ko dum oti nyame on nyiri jama nyama dum nyamdu de kam pellet. Na do ko inde bonona ne. Si goddo addi pani jama ma no lokkude na bora kam ko bengure mun den ko nyami. Lay ko fa. Alhamdulillah. Na do fi ko dum ko sadaka do bobo. Sa force don situation. Be wiide ma be sikka ko heege. Be naba ma inde. Be naba ma inde den. Bibbe ma nana dum tanirabe ma nana dum isiraabe ma nana dum. Ahille me ala na to demo. Meta yemi goddo. Mimi fi dum anna. Iyo gonga ko sare ko na kidio. Naam. Buddi mi abdori bi. Ah. Mi hale joni ko wala mi yaro. Mi tezi. Pi pai ko mi wato. Ba suka mongon. To yaw jon yaltina na lam ondo. Ba ni si pai ko yalta to yaltina. Joni bay mi do fuddi do gollew. Tiga woyan ko hay ko gana ka duulade. Simi gani dum don mi jaare fere mi yawo. Yawo e si Allah jabi. Nani? Oton anu ko mi wi o mi yawo e. Ami gana renta de tiga we ko oton anu fi du oton anu fi du wi mami. Sakko son jon hore mo min ko min tuttu endu on don jetti ko nena gota. Fi to do ngani. On don ko nena gota ko min tutti endu o maddi. O da kadi ko biddo. Pellete simi sifi o yawtata. Oton anu fi du ko mi yawtio. Onnani ma pinila. Oton anu oton map fi du akidela ngi mo ndangi Allah ta ko do lamu. Jiwo mo jiwo men ngonde o jangay ma o janga si Allah jabi. On do muda do bonna tam école. Si Allah jabi bismillah ya nan. Ala do budi dinna do. Jon mi ko no andi simi jonne. Ko sin fami ha tu no tare.
Ala ajuti usungu fa ko sunku de ma. Yantola. Anda wata fi ko no ari kama no wotere ina yo imu hota. Kada gol go wa ati min ko mi gorko. Min kadi to utar na o mi lutata. Si mai de na balla wo ya na balla. Imagine joni. Na mari mi mira wa ya to ni mo aje ko. Tom ko mi wawa ta fi bayo do ari fatikala. Sempre on fu do wote. Haiti. No veto bende. Jaja ko nu dola. Ala ko ati na kati. Ni wajaja ni. Ni jaja ego. Odo ari do mi andao alla wali ko nokku ngoto hotsete sina ma do puta yo hote me kala bamba ma wako mu be yaata ali do komo ka ane yuwa wata brada golmo ni kadi ni do yidi utte derne ko men ali woni yawaade mais sa ya do ni yabete don piji woni wadale ko passe hay ko ili seda donc s'il te plaît tawadu be hawe ko non s'il te plaît ay Kalau ini konsekens ini mau ngerti. Jadi no ni hai ala ko baik merani ka. Dulu siga dulu ni pala ikan dia. Meski kujul ni pot, ono tidak ani sekan ni tersapon. Tadi ko. Menu no mit ni kono tatajo. Tadi do ko onde yo kita ko. Tio mo tani ni po. Jadi ko di pigi hotel. Sawat itu utara prade. Uli no satu de kopasi go yo abbe hanga ngitam uli ni no kokon ke silte play ulamo disir actually that's actually jadi oya hai les gens le moment opportun qui yo nous on yo ai important that's mean o wa kita ko lang misalnya no kono mimi komina ta hajun ko ti duwatangolia okay nani pasti ko anji ujun tu unta wala ta bitu de try ka pasti kan golong so na so ada rido wok de ubem pai le bon tong pasti ni langan kan ko wok de un wala tu de memik de kan ni la kan halan de yunong para omala ko su da ujun tu ni la ko le ngan ni ta wala tu de ko so le ngam no la mo di kalau mai tengah video misal hilang dekat. Orang tak hilang ada semua. Tapi misal komen itu jawatan. Oh, kalau orang minggat minjau di pembina. Orang ni ming. Lebih mengala lagi. Bona. No ni awal. Kalau jauh tu. Joni orang awal orang saya ko maafin nang ubeng ni nak tu. On va s'entendre la reine cortès Guillaume. Untuk komen ma correspond qui fait concilier nos têtes. Oh, ikadi tatajo. Oh, no, ini dah ni ane kai. Diwa ndo. Allah wali utuika fulawa to ngajaji mimi majaja mtina. Ngaji dun. Lama ana no. Imo lerga. Oh, ambil biar minum jauh. Pasti kan kamu ini tahu nak kau. Ya, kon ka tu ngali sama ma ko. Kong. Woi. Jaga. Nah. Wana jaga tau. Onda dumbu ya. Ya laga be. Onda dumbu ya tai kun weta kun do kun aliu. Onda be. Ndi do kala be laga. Onda be. Ya tunane ni be ya. Awe yo be he otu do joni. Ya dari to yo. Ona mai yo ta tau. Yo al joni o weta do aliu. Onda mo do. Mo ya tige. Awe yo ai mo ta mi do jo. Ore. Ya happy mo kan ko tu me happy do kan ko edumbu ya. Ya dan ko no galwa ne do mo ya do tani. Ela wadi do. Ayo te ja. Yanto. Yo awe joni oda me do. Berare joni ko na ne ni be ya tunangan ni be de bata. Aw. Ne na ngui ko na wai de ja. Mo ja. Mo yo. Wala do po na ja. So be ja. Ai sa ko ko re ya. Mo ja. Ta ma la do to ti ma mo yo ma. Mo ja na. Na mo ja. Oh, dan sa biti binali to. o jibina ito. Kung wadi ka day don tupiyaw yo tanong iti sumpugo. O ti kumpay ko yo ko addi mo do. Mo biliude wo jombe ko hal kutugal ma bonna ma avenir ko dum addi mo do. Mele hal di telun ba ma. Ay hunde
depuis ko fulawa fof no wandi ɗum ɗo ko fulawa men to min makko meɗen haldi fiidewgal ko ɗum addi mo ɗo ɓa Allah waɗi hoɗo men gon ton goto jannguɗo ha hewti niwgo ko wonɗa ɗon sina an ɓa Allah hawlan ɗo waɗi an on ha hewti ɗon ko argo jokkitama Konakiri ga kadi bonnama école on bonnama avenir ma on ko ɗum addi mo ɗo muñe gaga ko ɗum koye addilan ɗo o wonata ɗo joni muñe koto ɗum mbiya kadi ko nahnini kamɓe ya yaltude o yana wona ɗon kan kokoye waɗi ko dunguya waɗi ɓay ko on wernimo ɗo kono noon sinima yaali o tawayelam ɗo min noon go woni sabu hoya eneyɓe ɗo ni koto ɗum mbiya koyno noolan ko deesome kadi minni deesome noon ɗum noon na wandi teƴƴina en awo so i walli ɗo hande dumboya wallina joni pour an on ɗo so hewtino o wallina joni pour an on ɗo ma mi warama kanko paykum ko joni mbiɗa habbimo nde mi sewtu ɓe tawayelam ɗo min on ko so tawi a janggay ha Allahu lan ɗo waɗi an on hiɗa jokki ɗum ɗo hiɗa continue ɗum ɗo a janggay nde simima yande ɗum on ko ɗo wonta ha gayna école ma so wi noon o bonne ɗum ɗon on o waraylam ma mi waramo ɗin ɗon ɗiɗi ɓeɗa habbiɓe fof maɓɓe heɓaɓe tawan ɓe ɗon ala wonde ɓeɗa jooɗi ɗo habbiɓe to gayni sonko go ɓeɗo wonɗo ɓutti ɓutti awa muñe ɗon andi ko koto ɗum ɓeɗa ɓen ala probléme miɗon andi ko min waɗi hangoya ɓutti ɓen hande ñam ɓutti wokka so yeewi ɗo kele ɓuttama o yiwayi ɗo siyalda jaɓe min jaɓirame yewti ñande e téléphone on ɗum maapi sima ala ko ala wonde ɗum nde ɗum ɗo no yonima kandi mbiran ɗum kono muñe nan andi hande so ali kikire mi yaalana en awa janngo bimɓe ma faɓɓi janngo dawa yawgo ko fula awa yo yawde ko hakkunde mi Allah taguɗo lam wona pagañoli o yahay ten letto o yahay ko aye dumbuya wernimo ɗo aye dumbuya an anda woni ko bonnugal ma école on ko ɗum o faala wona giggol de awa ɓay noon o jokkite wona ɗoyerde makko ala ɗo tooli makko ala ɗo saɗi makko ala ɗo ɗo on ko galle ɓiɗɗo an on ɗo ɗo alanamo miñanan kam jeno muñe wonno faallumi defano yeye ndaare ko weɗuma o waɗo suppu fulawa mbayna gandi ko ɗum no ɓurne kan waɗi toori ndaar ɓuranma waɗa toori ha mi nani e laala aɓeno jaja on to saku 20 ko addo ɗum kaako coñce fof sumi adda oɗo yiɗo mari ko fulawa ɗo gaɗa sina ko mi tumbi téléphone an on ɗo kaako hunde mi adda si woni duuɓi sappo onon ɓeɓe fulawa e joni ɗo mi mayɗi ɗo min wonde ɗo miɗa jooɗi ɗo addi ɓe mi ɗatta ɓuɗɗugo chambre mi yaɗa mi defano awa si woni duuɓi sappo ma duuɓi nogay mi jooɗoto e majji ɗo ɗiɗo mi santaɗe en tant que mi hewtande on kono komi arani kon noon o yiway ɗo nde jooɗi ɗo si Allah jaɓi kanko dumboya o tawa e lamɗo joni e tawde ko min totti en ɗo o maɓɓi o waɗe komi wi kon ma o waɗa komi wi kon ɗin ɗon nde heeɗimo noon nala to baba jantu komin nene lamarana no aysi alhamdulillah golleji ɗi ɓandu no ɓutti golleji alhamdulillah awa hare jajama hoyti ton ka ko haldigal amen naɓi ton jajama eyo fi kumpay kum Aliou yo o iwka nder suudu ton few mi yiɗamo yiidude e jiwangol ton yo iwka galle ma ton hare noon wona ya haalu ɗon rawni ɓawli acca jajama ko naɓi mako o gera ɗum ɗon wooti sabi Allah wooti annabiɗo mi jeejima wota haalu ɗon rawni ɓawli ɓami mi okkama o jiwo hande mi okkama o jiwo janggo wona o esiraɓe an hande wona e esiraɓe an janggo hay sina miijino ɗum ɗon mi firti ɓamo goo o naɓi lallakara koyɗe sina ɗum ko honɗum e bewre naati e kumpay ko a haalantamo o waɗa a winnatamo ɗum ɗo o innama hihi ko kanko ton fuɗɗi hiɗude jiwo minani kono min ko waɗantalam koko minnuma kon wuta haɗu jaaje ma ɗon hay e hunde mi yewtu hammin fotti si o yeeto eyo ala ko ɗum ɗon noon mi faala nande joni si o iwi ton joni hay an futtante lan andi hay an yimo soñi hay an ko sabu an wonɗa wadde waɗi yaraɗaki kumpay ko ɗum ɗon fof ko teddugal ngal mi nani mi jaɓi ɓanon jaaje ma yeyi
accu mo waɗa ko naɓi mo ko pay konko yo kun dégage ko suudu ma ton yo iwton fio ɓawona kamɓe ɗiɗo heɓida ko dewgal ɓe haldi so tawi non woni ni o bonne woni fi jiwnganko